weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltaare tv takusana yoni to wawde to weelu bosoyaɓe to hammadi hunare to seeno paalil to sinthiou bammambi ko on takusan juula ha e nder galle elhaji baydi kane to ndendori ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi algérie ma en kaale jaltugol aduna gonnoɗo hoorejo leydi ndi biyetenoɗo Abdel Aziz Boutelle Filha to leydi Mauritanie capanɗe tati e jeenayyi magasin salinoɓe hormaɓe cogguji ɗi laamu ngu yamiri yo jeeye e oɗo saaha joni uddama e nder naccot lamorgo leydi he to leydi Sénégal catala biyetegal nulaka yinnoɓe wadde seppu mumen aljuma hanki o caggal juulal tusbar mbaddi garmi gara e police fodde yimɓe sappo jeeyaɓe e ardiɓe catal ngal mbiyama teɓen tawi juuɗe police to leydi Sénégal to leydi Mali catal biyetegal BVG woni tigui catala halfinaɓe ko fate yurnitade e haɓade mbuñaari e nder leydi he ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗino losgoji mabɓe e nder hakkude sappo e tati lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ha ñande capantati lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɓe tawi tigui e catala halfinanoɓe ko fate haɓade mboroso coronavirus e nder leydi he ɓe tawi fodde 1 milliard 32 millions 162 mille 37 mille francs CFA ene dirtina e nder ɗeɗen koppereje ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Côte d'Ivoire guila sappo e ɗiɗi lewru septembre ene tawi Laurent Gbagbo mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi ene tawi tigui jilla mum e mbadi privé e nder dongro Europe to leydi Guinée nana ado ko hoorejo leydi Ghana wondude Alassane Dramane Ouattara hoorejo leydi Côte d'Ivoire ɓe gardima sete CEDEAO ɓe mbaɗi jillu mabɓe aljuma hanki o e nder Guinée to leydi Burkina Faso Roch Marc Christian Kabouré ko hoorejo leydi ndi o holliri tigui weltare makko no fewi ko fate jaltubargo oɗo biyeteɗo Abou Walida Al Sahraoui taw ko gardiɗo catala groupe état islamique dans le Sahara to leydi centre Afrique temedde 450 militaire taw ko laafaji mbulaji woni casque bleu en gabonaɓe koko nawtete ha laaɓa itte casque bleu en caggal noon tuumedeɓe eɓe mbaɗa gueɗe kamtoɗe no fewi e sukaɓe rewɓe centre Afrique naɓe ha tengti noon e sukaɓe tokosɓe woni ko wiyetede mineur bisimilla mone ketti hotondirte joni jañoɗen caggal yettude Allah e julde nelaɗo hande gonɗen ɗo ko yiitumo wuuri arɗo Samba Ka arɗo jooɓi jaam birama ali mawɗi cukalel cakalon ñalla kaɓa ko mbala beldani joom dimaɗi nande ñiiɓe jaral nandam gueloɗi fulɓe jottoɓe groupe ɓaaro calɗi jalam mbani junggo forɗi mbaɗɗo ƴiƴam jikaji dowma ko rawandu dowma taw kadi puɗɗori ɗen ko morceau mo kentanmomi l'année 2020 ɗo wonto mbiɓe arɗo Samba Hamadi Mamoudou Oumar Djiby aɗa salli haɗa belaɗo muñano hande noon ko yiitumo wuuri makko lefol ngol fawno e hoore makko ko 16 septembre l'année 2016 Allah wurni en ha en kawriti kadi hitande hikka nde eɗen mbatta yiitumo wuuri makko 16 septembre 2021 arɗo Samba Ka ko arɗo mo gudduɗe ko joom wuuro ko joguiɗo kadi e oɗo saaha joni piilaɗo lefol arɗo leñol joɓɓe ko kanko kadi woni président d'honneur feddere ndinde chef de village uji tawateɗi e nder région de Matam ko kanko kadi woni président d'honneur guure sappo e jeegom tawateɗe e nder commune mo Dabia o fiiɗono lefol arɗo ko ñande sappo e jeegom lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom kala on ñalawma noon nde arti e nder hitande eɓe keewi waɗandemo manditare woni mawninde manditare makko oɗon ñalawma so arti e kala hitande ñande sappo e jeegom lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom ha sappo e jeegom septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho waɗi duuɓi joyi noon ko fiila lefol arɗo joɓɓe e nder leydi Sénégal hono bambaɗo men bambaɗo ngana bambaɗo cosaan mbaɗaɗo rekkoni e nder windere he kala
hono ba Samba Jombolo gorko mo kay heyɗi ene jogui beelam mum mawɗo no feewi teddi weltinirdemo e weltinirde dendagal pulagu kala e oɗon ñalawma so arti woni manditare makko. ba Samba Jombolo noon ene wiyama manditare jaam, ene wiya yo juut o juutda hen balɗe, ene wiya kadi ene weltinira dendagal pulagu kala. Samba ka arɗo jooɓi jaam birama ali mawde cukalen cakalon ñalla kaɓa ko mbala beldani joom dimaɗi nande ñiiɓe jaral nandam gueloɗi fulɓe jottoɓe groupe ɓaaro e calɗi jalam mbani jungo forɗi mbaɗotoɗo ƴiƴam jikaji doma ko rawandu domatako ɗirtun minni yo Allah yiiɗo no jiɗirɗo ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirolo. ceerno Djiby Sy ene safara rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe darorede e rewɓe musidɓe tedduɓe ronkuɓe sowade kala. ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen rewɓe sattoraɓe dewle. ceerno Djiby Sy ene yawi ɓen wonduɓe dabaruji weddaɓe korte e wonduɓe musidɓe tedduɓe e liggeyaji bonɗi. ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe no mbawi wat fodde foof. ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi, hen fannu goto so tawi a ƴetti ɗen leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta ma ha laaɓa. fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗen leɗɗe fodde 13 rafi ne yalta ma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ummalaɗo wune. so yananama kadi ka miskino Allah o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon wonduɓe ɗiɗo rafiji ɗiɗi woni mo seyɗineji wahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal. ceerno Djiby Sy ene jogui base mum e nder leydi Mali. ene tawe toon miñi kono wiye ceerno Samba Sy, numéro mum téléphone ko 00 223 90 22 94 71. ceerno Djiby Sy kañum base mum ene tawe nder Nouakchott laamugo leydi Mauritanie to leegal netteka sara jeere netteka. sa ƴetti taxi kala mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma adde. so tawi ari ha to leegal netteka so pullo so sarkulle so capato kala mo namdiɗa holto woni cabinet ceerno Djiby Sy ma adde ha holluma walla sifonoma ha paama. ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84. omo wiye noon dendagal kilineɓe makko no dowe kala saaha yo mbaɗ insisté tan wona salade ƴettude ko hewrede. omo wiya kadi ɓen aranoɓe safruji men garowo kala yo addor nokku to waɗi safruji mum. ceerno Djiby Sy ene wima an jiɗɗo waddinede listihara ɗaccata ko inde maɗa inde nene ma o haalanma ko wone maɗa ha cikka ko nder ɓerde ma o hoɗi. ceerno Djiby Sy komo Allah luɓiri hannde Ganndal laaɓɗo reedu malaɗo wune tawateɗo ɗo e nder Nouakchott. ɗum noon badden danɗo faade makko. kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir 17 lewru silto hitande ujunnaje 2021 kabaruuji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah. hono noon mbirɗen e gardidi kabaruuji men koto leydi Algérie pudorɗen Abdel Aziz bitela filha ko gonnoɗo horejo leydi ndi e hitande ujunere 1999
ha hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi o yalti aduna aljuma hanki o sappo e jeeɗiɗi lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho o yaltiri aduna noon ko duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi nayyi saabu o jibinano kay ko guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capantati e jeeɗiɗi gila o itta noon ele follamu taw kadi ko alay saguel caggal kayde seppoji gulɗi jaw ceppano e ndera leydi he hollirde kay yo woppillaamu e saaha wonno o sellani tawa kadi koye fauteuil roulant o wonno omo yinno ƴamtude le folla joyɓi woni 5e mandat ko nen tigui seppoji gulɗi jaw mbaɗano e ndera leydi he gila nden noon caggal nde o joƴini ɓatake makko wonde o démissioni ardade e leydi nde gila nden noon o wona karɗo cellal no fewi o heddino tigui ko ndera galle makko ta ko résidence médicalisé tawateɗo e ndera wuuro witego tawateɗo e nder wuuro witego Zeralda noon en tawi tigui to hirnangue Alger lamorgo leydi ndi ko télévision nationale leydi ndi noon ko kañum tigui ɓayyini wulango wonde tigui o yalti aduna eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala koto leydi Mauritanie paden Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri aljuma hanki o wonde e ndera jokli leydi Mauritanie kala ko ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho neɗɗo testano mbaɗa holkiso yewede kay so tawi gondani e morosa covid sappo e jeenayyi e ndera holkiso he noon temedere yimɓe jeenayyi tawama e jaati goffiɗaɓe e moroso e nder ɓe cellaɗo ɓe hen capanɗe jeetato e ɗiɗo kepti cellal mumen hen ɗiɗo kawrela diala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen direction pour la protection des consommateurs et de la répression des fraudes ko catala halfinaɓe ko fati kay e rewidade cogguji so tawi ne ndewi lawol sunnade kadi gueɗe ñameteɗe jeeyeteɗe kay so tawi appu mumen gasani so tawi cuytani ɓe kolliri tigui caggal nde ɓe jippino e jee e ndera nakcota aljuma hanki o ɓe kolliri capantati e jeenayyi magasin hakkude yeeyoɓe en gros e yeeyoɓe détail mbiyama teeb kaneruji pawama e boutikaji mumen tawa ala ko saabi ɗum noon ɗina boutikaji kala noon nanguira udda ko wasde hormade cogguji ɗi laamu ngu yamiri e oɗo saaha joni yo yeeye ɗiɗon boutikaji kala noon uddaɗi kanji capantati e jeenayyi kala ɗi tawate koye lawol bitegol avenue e risga aɗa ene ndera nakcota ko nokku to boutikaji kewɗi no fewi to camion ngaji e kala saaha garta tawa ɗine jippina ɗine carsa marchandise uji ko ɗon tigui ɗina boutikaji tawaten kanji kala noon e oɗo saaha joni ɓe pawama amande ɓe non fawaɓe amande kamɓe kala ɓe jeehi to trésor public ɓe mbawi tigui yoɓoyde nde ɗon amande nde ɓe pawa hollirama noon kamɓe noon contrôleur de prix ɗo ɓe kolliri tigui koɓe jokkoɓe wadde golle mabɓe e kala saaha e ndera dendagal jeehe tawateɗe e nder naccot kala saabu ka yidde mabɓe ko yo cogguji ɗi laamu ngu yamiri yo jeeye kanko hono jagorgal kalfinagal gueɗe nder leydi woni Wula Merzouga ondire jagorgal kalfinagal ko fate jeeygu e julagu mbaɗino jillu mum e ndera jeehe tawateɗe e ndera naccot yimɓe hewɓe noon ha tengti noon ɓen aroɓe duggude e kala saaha kolliri tigui wonde kay ko wiyete cogguji ustama koye radio ji walla e téléji tan nanete kono e ndera boutikaji kay sur le terrain haydara hen ala ko usta cogguji ɗi koɓe jeeyatno ko so wona ko ɓuuri hen tidde haydara ala koɓe jii ko usti hen e oɗo saaha joni ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo fate gueɗe caggal leydi o biteɗo Ismaila Wul Cheikh Ahmed o ummima aseta hande o subaka ɗo e nakcot lamorgo leydi Mauritanie o yaɓini dowlaji dentuɗi Amérique nayumo to noon ko tawtoroyede batu tawa kadi ko assemblée générale fedde gotago windere witege Nations Unies tawa ndeɗo assemblée générale noon kañum tigui wattata capanɗe jeeɗiɗi e jeegoɓi walla lawol o yahani goto noon omo yaade sete timmuɗo e nder seteɓe o yaadi noon ko ɓuuri tengtude hen ko biteɗo Mohamed Wula Moulaye Eli on ko ambassadeur kañum kadi woni directeur général de la coopération multilatérale to ministére to ha joni koye on fannu keddoɗen présidente conseil régional mo Nouakchott kono Fatimatu Mintou Abdel Malek kañum ne ummima Nouakchott kikiɗe aljuma hanki o yaɓini leydi France kankone nayumo toon ko tawtoroyede kay walla koye notoyade bismago hono debbo présidente l'institut kañum woni présidente l'institut européen de l'écologie tawtoroyede noon manditare walla tawtoroyede duuɓi capanɗe joyyi ko on ndeɗo ɗon institut tafano kanko Fatimatu Mintou Abdel Malek noon ma won toon fodde yontere balɗe jeeɗiɗi ene ɗamina noon e nder ɗen balɗe jeeɗiɗi ma wat toon ciifanɗe kewɗe no fewi taw ko jokkodiral hakkude ɗen pelle e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar sen ɗum wiyata leydi Mauritanie koto Sénégal paɗena to Mermoz ene tawe nder
Dakar ko legal tatengal nder Dakar e nder legal noon sara nokku taw ko ONG 3D ko goski sagata gorko goto bietenoɗo Cheikh Tidiane Sadio kañum tigui tawa ene wedda ɗon e dow lawol sanga 3h du matin ko barɗom o noon kañum tigui addimo ha ɗon weddi ɗon goski kinde gendarmerie wa kam nani ɗum noon ko ɗon tigui ɓe mbawi notitade hen ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe mbaɗi tigui constat mabɓe gadda noon ɓe udditi hen losgoji ɓe yiiti yaɓande noon koko wiyete caméra de surveillance tawateɗi oɗo saaha joni e nder yoga e booli tawateɗi e nder Dakar nde ɓe daroɗina vidéo ji surveillance noon ko ɗon e ɗon ɓe mbawi yiide e heɓtinde oɗon baɗɗo ngal ɗon baɗal nde wiyete 6h subaka caggal kayde on sagata ari tigui ene joole werla mum to station essence goto ne yiiɗi sartude essence werla mum ko ɗon ɓe mbiɗuma teɓa teskoji gadda noon holliri tigui wonde kay kamɓe ɗiɗo tigui on baraɗo o kanko biyetenoɗo Cheikh Tidiane Sadio baraɗo o tawa kadi yooɓi fittanu makko ko biyeteɗo Dada Cissé ɗaccon hague hollirama noon kamɓe ɗiɗo kala gonduno e werla goto e saaha kay werla Sadio Cissé e caggal kay nde ɓe gonno e promenade mabɓe ko ɗon tigui luural ari hakkude mabɓe wonti haare Sadio Cissé o yooɓi fittanu makko addimo ha oɗon nokku tawa kadi waɗɗani ONG 3D ko ɗon weddi goskiki oɗo saaha joni mo tawe juuɗe daddiɓe losgoji ne jokki hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen catal biyetengal no laka kollerino aljuma hanki o wonde kay yidde e welede laamu kala koɓe jippotoɓe e booli wadde seppo mabɓe hollirde tigui mette mabɓe ko fate cattugol gurdam oɗo saaha joni nder leydi Sénégal ha tengtito Dakar seppo ngo noon ɓe jinno wadde ɗum tigui koto nokku biyeteɗo place de la nation to wiyete ex obélisque ko ɗo ɓe jinno wadde seppo ngo noon ɓe tawi tigui dadiɓe hewɓe ne gaari toon cariɓe cakiɓe kadi seppo ngo wadde teɓima kadi sappo e ɓeɗon ardiɓe goɗon seppo ɓe teeɓi noon hono biyeteɗo Papa Abdoulaye Touré ko kañum tigui woni coordinateur ko fate ngallon catal biyetengal no laga wondude e sagataɓe jeena e wolɓe tigui ko ardiɓe cate tawi ko ardiɓe ngallon catal biyetengal no log e cate keddiɗe goɗɗe kamɓe seppoɓe noon teɓaɓe kala ko oɗo biyeteɗo Papa Abdoulaye Touré jeeya ko catal biyetengal no lag wondude e Mohamed Diallo e goɗɗon e wiye Daouda Togola e goɗɗon e wiye Babacar Diéné wondude biteɗo Mohamed Gueye ɓeɗo kala jeeya ko catala bitengal nulaka wondude goɗɗo ne wiye Beyna goddude goɗɗo ene wiye Beyna goɗɗo ne wiye Beyna Gueye on jeeya ko catala bitengal nittu degga wondude Amadou Diallo nolaka wondude e Mam Diara Gueye on jeeya tigui ko catala bitengal nittu degga wondude Ceerno Mohamed Salla jeeya ko catala bitengal nittu degga wondude goɗɗo ne wiye El Hadji Diop jeeya ko nittu degga kamɓe kala ɗon sappo ɓe kala ɓe mbiyama teeɓa ɓe nawama to commissariat central mo Dakar jayɗeɗi leydi Sénégal ko leeɗi kadi wonde Guy Marius Sagna wondude e goɗɗo Guy Marius Sagna wondude e goɗɗo ne wiye Karima Zerum kañumenne teeɓama e oɗo saaha joni tawi juuɗe dadiɓe siftinde on noon wonno mujibu seppo ngo noon ko hollirde mette mabɓe kay e oɗo saaha joni ngabbugol cogguji tiidgol guura ngabbugol cogguji gueɗe ɓurɗe hatojinede ha tengti e gueɗe ñamateɗe tawateɗe nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate gadfe cellal aade mo leydi Sénégal kanko e kolleddiɓe makko ɓe mbaɗi noɓe kewade kala subaka so hujjidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mborosa coronavirus o yarata e oɗo saaha e nder leydi he ɓe kolliri tigui e nder ñalawma waktuji no gasina cakkitiɗi ko ujunnaji ɗiɗi e temedde capanɗe jeegom e jeenayi neɗɗo kolkisa e nder holkiso e noon capantato e jeenayi tawama e jaati ko fiɗaɓe Covid sappo e jeenayi ɓen capantato e jeenayi noon ene ɓi suɓetama banggue pourcentage ene qime ha 1,59 e nder ɓen hen sappo e joyi ko contact suivi sappo e jeenayi heddiɓe ɓe ko communautaire woni tigui hay goto anda to ƴettira fiyo e nder ɓe cellane ɓe temettaro capanɗe nayo kepti cellal men paati galleji men jeenayi no tampi sanne ma balliteto fafango tato kawrela dialla ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen BVG woni bureau de vérificateur général ko catala halfinaɓe ko fate rewidade e yurnade golle e dépense uji so tawi ne ndewi lawol ko catal tigui on paami ko catal halfinaɓe ko fate haɓade mbuñari e nder leydi Mali catala ngal noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe jillinoma catala bitegal PII woni projet woni tigui projet d'intervention
en première intervention d'urgence Covid-19 haɓade Covid-19 e ndera leydi he ɓe kolliri noon e ndera enquête mabɓe ngal ɗon cetal noon ɓe cuuɓi tan ko lebbi jeetati woni tuggi ñande sappo e tati lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ha yetti capantati e goho lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas woni lebbi jeetati e nder lebbi jeetati ɓe tawi tigui wonde ngakkande mawde no fewi to banggue koppereje ene tawe hen woni kalis mo rewa dirtinaɗo kalis dirtinaɗo kene ƴiime ha 1 milliard 32 millions 170 mille 37 mille francs CFA e nder lebbi jeetati ɗum woni ko dirtina e ngal ɗon catala ɓe nawi rapport mabɓe noon to président de la section des comptes de cour suprême e wondude to procureur de pôle économique et financier mo tribunal de grandes instances mo commune 3 mo Bamako ha joni ko leydi Mali keddoɗen aljuma hanki o sappo e jeeɗiɗi lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho Shugela Mayga ko hoore jagoɗe laamu sabboɗum mo leydi Mali o waɗi supervisé noon puɗɗogol golle mahagol bibliothèque bibliothèque woni fawru taw ko fawru defte to legal biyetegal badala bugum tawi kadi koye dow inde e dow yamirore hoorejo leydi hoorejo laamu hoorejo sabbodu laawa leydi ndi Mali hono biyeteɗo colonel Azimi Koyta hono kasmi ene tawtora lancement noon golle ɗe puɗɗogol golle ɗen tawa tigui ene tawtora ɗum de ministre ene tawtora ɗum ministre de l'enseignement supérieur et de recherche scientifique bibliothèque o noon maha koye nder boowal janggal no fewi ngal ne qiime ha sappo e jeetati ujunere mètre carré jaaru golle ɗe noon ene qiime ha 9 milliards 500 millions francs CFA e ɗum yaadi kadi e golle taw ko kolle ɓeydugol ndenka e kisal e nder ɗiɗon université ji woni cuuɗi woni tigui nder jaaɓi hattirdeji e nder oɗon nokku ɗum noon taw ko ɓeydude en nden ka ekkisalam ɗum noon taw kadi ko magol hen poste ji de sécurité e magol hen ko wiyete grudaji wondude magol ko wiyete guérite wondude hen ko wiyete wadde hen caméraji de surveillance e wadde e nder lycée o ko wiyetede lampadaire woni lampaji mawɗi potoji lampaji kuɓɓoji taw ene mbawa ɓeydude nden ka ekkisalla ɗin oɗen golle kadi jar mum ene qiime ha 2,4 milliards taw ko franc CFA ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to no wuuro wiyetego Sompi e nder wuuro Sompi noon groupe électrogène woni groupe courant waɗi tigui taw kadi ko dokkannoɗo réseau orange courant fetti toon fettande mawde no fewi e nder soppi nder Sompi nder fettande noon saabima tigui kulol mawgol e fayre mawde ha yimɓe hewɓe dogui jadani e paɗe mumen ɗum noon saabi ɗum noon hollorama tigui saabi yimɓe hewɓe noon cikkatno ya taw wona bombo tufanoɗo kañum fetti e nder wuuro ngo tawama noon saabi fettande groupe électrogène o noon ko gardien orange ko orange o réseau orange kañum tigui branchano e nder groupe o taw ko en direct o branche téléphone aji portable wondude ene chargé hen e kala saaha battiraji ko ɗum saabi mas noon ha groupe o fetti fettande mawde no fewi koto bandiagara paɗena sagata gorko tokoso warama aljuma hanki saga 8h30 minutes tawi kadi ko sagataɓe bandiji joguitiɓe ha teddi kañumen jooɓi fittadu makko sara ngoɗo wuuro wiyetego tiile noon woɗɗani bandiagara ko sappo e jeetati kilométre hakkude mum bandiagara e dow lawol faade sévaré ɓe pelɓodino ɓe pelluma noon kamɓe yoɓe fittade makko ɓe pelluma ɓeɗon wiyeteɓe dozo woni wañoɓe traditionnel nde nani penɗe ɗe noon ko ɗon tigui notiti hen tawi tigui o yalti aduna mbawino noon abbade wadde ngal ɗon baɗala kono en keɓani haqiqa so tawi ɓe jiitiɓe walla so tawi ɓe jiitaniɓe ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar sono wima to leydi Mali koto Guinée paɗen CEDEAO nuldi mission nuldi tigui mission timmuɗo no fewi to Guinée Conakry lamorgo leydi Guinée ardi mission noon kono nana akko fo ardi hoorejo leydi Ghana wondude Alassane Dramane Ouattara on noon ko hoorejo leydi Côte d'Ivoire aljuma hanki o ɓe jettima to Conakry lamorgo leydi ndi ɓe kolliri tigui wonde yidde CEDEAO kay ko ardi fof ko yo Alpha Condé nanggaɗo oɗo saaha joni dumbane moftade woppete kay woppitte ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe kolliri kadi wonde transition leydi ndi ɓurata tigui lebbi jeegom yo sumde lebbi jeegom yo sumgoji mbaɗe taw ko sumgoji hoorejo leydi e sumgoji sarɗiyeji kala laaɓa ngu umma ha laaɓa e juuɗe dadiɓe arta e juuɗe civilian e oɗo saaha joni noon hono colonel Doumbouya wiyani ɓe wiyani ɓe ala somono kolliri kam yidde muɗum yimɓe kewɓe kolliri kay yidde makko kanko colonel Doumbouya noon e oɗo saaha joni ko kede kay temps jaƴƴo no fewi ha wawa tigui joddade e dendagal institution ngaji tawateɗe nder leydi he kala haaɓe mbawa tigui heblanade ɗin sumgoji tawa ko dow peewal ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar to leydi Burkina Faso paɗen aljuma hanki o
ɗo rok marque Christian Kabouré horejo leydi Burkina joddima e commandant gardiɗo dadiɓe leydi France ɓe hinde Barkhane tawteɓe e nder Sahel kanko rok marque Christian Kabouré noon o holliri weltare makko mawde no fewi e wargo oɗon taw kadi ko biyetenoɗo Abou Walid Al Sahraoui gonnoɗo mawɗo IGS woni état islamique dans le Grand Sahara mo barkama ittuno fittade mum e tawa kadi koye nder nokku moɓe wiyata 3 frontiére roko marque Christian Kabouré noon holi tigui weltare mum mawde no fewi e goɗon wargo koto leydi Centrafrique paaɗen fodde temedde 4 e capanɗe joyo dadiɓe militaire uji ɓe hinde laafaji mbulaji taw ko Gabon naɓe nuldunoɓe nder Centrafrique no Jame Kisal artiri toon woni tigui kolguela ƴakkude awdi ɓen noon kamɓe kala koɓe nawta temedde 4 e capanɗe joyo militaire Gabon naɓe kamɓe kala koɓe nawteteɓe to leydi mabɓe Gabon eɓe itte nder Centrafrique ɓe itta e kadi ha laaɓa e jeeyede kayim jeeyede e munusma woni tigui laafaji mbulaji tawateɓe e nder Centrafrique ɓe tuma noon ko wadde toon gueɗe kamtorinde no fewi e kala saaha kayya wadde gueɗe kamtorinde e rewɓe ha tengti e sukaɓe rewɓe tokosɓe woni ko wiyete mineur eɓe mbaɗa gueɗe kamtorinde men ko wiyete exploitation sexuelle sur mineur fodde lanquête o noon holiri tigui fodde 30 lawol tawama tigui eɓe mbaɗa kamɓe dadiɓe leydi Gabon e gueɗe kamtorinde e sukaɓe rewɓe tawateɓe ter Centrafrique ɗum noon holiri kaydi kamɓe kala koɓe nawteteɓe to leydi mabɓe catala gotago windere nde loni noon holiri hen mette mum no fewi e ɗeɗon gueɗe kamtorinde no fewi ɓe dediɓe leydi Gabon mbaɗi ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar jiyen to leydi Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo ko mennoɗo wonde hoorejo leydi ɗi e oɗo saaha kala noon guila sappo e ɗiɗi lewru silto gonɗen dow mo tawe jillu makko e mbadi privé e nder dongre Europe hollirama tigui mon waɗa ya garta hakkude Bruxelles e Paris jeel ngu noon ko jillu privé hono hollir kay joguiɗo konngol makko woni porte parole makko biyeteɗo Justin Koné konngol noon woni lawol garwanigol kay tugui ko ɓilte juuɗe CPI watta nder leydi makko woni guila lewru juin 2021 ko nguɗo woni jillu makko garwanigu ngo waɗi e nder dongre Europe kanko roggol kanko Laurent Gbagbo noon hollirama tigui ala tigui jonde dawrugol ngol o jotto toon ko yimɓe makko e yaadiɓe makko e kureji makko ɓen tigui o yiiɗi yiide e oɗo saaha joni hollirama noon o ɗaminaki joddade toon e biteɗo Charles Blé Goudé o ɗaminaki kadi joddade e biteɗo Guillaume Soro omo tijja kadi ma wat jillu makko to leydi Italie taw kadi ko goto e ɓattibamo kañum ɓayini oɗon kabaru koto leydi Cameroun paaɗen to rewo ɓaajo hirnangue leydi Cameroun ko ganmi ko dadiɓe leydi ndi noon wonnoɓe patron men kañumen tigui jani toon e jeeje wat boniɓe ko famdi kala yimɓe sappo taw ko dadiɓe leydi Cameroun naɓe mbasi hen pittali men ɗum noon taw kadi koto funnague ngoɗo wuuro wiyetego Bamenda fodde mbiɗen militaire sappo mbasi hen pittali mabɓe hollira noon ko werla mabɓe yabɓuno pittola bombo caggal nde werla o yabɓi pittola bombo noon ko ɗon tigui daddi wat boniɓe ɓe jaltigone aynade mabɓe kuure e condi yimɓe hewɓe kadi gañima hen ma en gartu hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri ɗo labde musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ɗum ɗo wonno ko tongude en kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah terki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on